ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to hunare barkewi wali jantana sare suna fas ko on waktu yoni ha to guetema kame fasudeɓe ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal ɓe tampata ɓe kaɓata hoccude laaɗe kala saaha fiyade maje kaɗɗe yaɓande to Europe kene tolno 150 suka iwnoɓe to Mbour fade to Zouala dadiɓe ɓe ñañing mbiɓe teɓa to leydi Mauritanie yonnani laamu leydi Mauritanie kame landaji lundo kala wonande piyande baɗɗe toon to Gaza mo Palestine ha yooɓi pittali rewɓe kame sukaɓe e yimɓe nayeɓe kala to leydi Mali piyande ɗiɗi mbaɗi e nder leydi ndi woni hen koye poste koninkoɓe ɓe hinde police to waɗi koye kerol mo sana koninkoɓe jeeyoɓe hinde police mbasi hen pittali mumen fiyande wonede ko hanki sanga 15 heures e nokku biyeteɗo testita ha ganduɗa koninkoɓe nayo mbasi hen pittali mumen kabruji men ma naw en ha to Algérie Guinée Côte d'Ivoire Burkina Faso ma en jaa ha toon to Afrique du Sud Tchad Cameroun Somalie kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen teya ko haako moƴƴo iwruko en to korodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma korel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata e ndama jokkodira e gorel teya mo nangata taare joguiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkodira gorel teya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓikinade sa yeehi to site gorel teya ma yiito on kala ko gorel teya safrata site o noon ko www.gorelteya.com sa yiiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe gorel teya so tawi koto leydi France eɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis de Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorela teya Maître Adama Balde wittiyanke gendiyanke laaɓaɗo ƴeewgal baɗɗo tour de monde Maître Adama Balde wittiyanke Afrique centrale Afrique de l'Ouest Afrique l'Est Austral Europe e nokkuji ɗi kala holliti witti gande kewɗe kono ha hande gande fulɓe keedi yeeso
metra dama balde laaɓaɗo ƴewngal laarawo gueɗe cuuɗiɗe leydi ha tentingaluji an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama ɗo gonɗa kala so Afrique de l'Ouest so Afrique de l'Est so central so austral ɗo gonɗa hen kala sa jokkodire metra adama balde joni joni keɓa hen ko laaɓi. metra adama balde holliti kala kada ƴeewa ƴewdo sa ƴewdima anduɓe gandal leydi anduɓe ɗo ngaluji cuuɗi an gasowo kanŋe jiilotoɗo ñaaƴe jama joni joni keɓa hen ko laaɓi. metra adama balde guittowo humre lootowo dañala kumpitiɗo bittuɗo leɗɗe e ladde kala e leydi ha heeɓi hen ko laaɓi. an ɗanniɗo gonɗo e leyɗele Europe Amérique Asie Afrique kalɗo gonɗa heena so tawi a ronki dañde kayitaji ko wayno séjour walla kayitaji leyɗi gonɗa ɗi metra adama balde holliti ko laaɓade ɗum no feewi sa jokkodire makko o laaranima ngan sagane gasa joni joni haajuma humto ko fate banggue kayitaji ɗe gonɗa kala an jiɗɗo ɗannade kono ne kadi an joguiɗo jawdi daridi aɗa yiiɗi yencinde ɗum ha ɓuura yajje joni joni keɓa hen ko laaɓi. metra adama balde guittowo humre lootowo danayala lootowo dañala gonɗo hande to Dakar lamorgo leydi Sénégal waɗɗani Malibo hakkude hôpital Dalal Jama e nder boulangerie Dabakh Malika sa yiiɗi jokkodirde metra adama balde mbatta ko 77 949 73 83 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 musidɓe tedduɓe yiilotoɓe ngaaluji cuuɗiɗe leyɗele mbadden danɗo faade metra adama balde baɗɗo tour de monde. kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde jeetati juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mine ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba to lowre mon a YouTube jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne waɗa dendagal heddi yankoɓe mum kala juule mo wuuri yo Allah rokku men tawtorede kitale kewɗe tawiɗen ɓeydi e jaam e ɓurale kisale yaajede kame cellal kala ɗum noon jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne ɗoftida e mon kala ɗo gonɗon buuɗal yurmede kabaruji mon e ɗemgal pulaar kame jewte goɗɗe kala ko fate foyre gendi coftal ɓalli coccorgala nonne kadi danki yontaɓe sira annabi o sallllahu alayhi wa sallama kame jewte goɗɗe kala gonɗe e nder mum nonne kadi jorgo miijoji kala ko nonne kadi goomu subaka law ha tenti kadi juɓɓudiɓa en kala ene duwono dendagal windere nde kala ɗe mbiyat tan dendiɗa meɓɓe ene ndentotoɗon lacceje ɗe e tebbuli nayeji e koso donc kanaɗi yo pay e ndungu he kabruji men ɗemgal pulaar ɓe tampata ɓe kaɓata tene kadi ɓe goppata ɗum ko sukaɓe jamma e ñalawma fewjoɓe ne jaltiri leyɗele Afrique ɗum noon jaggama kene tolno e 140 suka taw ko iwnoɓe to Mbour ene payi Joal gam yidde ƴettude ɗon laana faade toon to leyɗele Europe dadiɓe ɓe ñanin ko ɓen mbiɓe teeb oɗo saaha ɓe tawi juuɗe dadiɓe gam loskoji ɓurɗi lugge mbaɗe hene tiiɗi yontere arore ha maaya taw sukaɓe wonɓe candidat winditiɓe e yaade ɗeɗo henna laaɗe gam yidde taccude ɗeɗo henna bempeƴƴe towɗe baɗe no maaje walla mbiyen baɗe no kaaƴe yaɓande to leyɗele Europe ha tenti noon toon to Espagne ha joni keddotoɗen koye leydi Sénégal garteten koye nandiral jaam sifande hakkude gouvernement mo leydi Sénégal kame rebelle mo MFDC mo Casamance woni Abdoul Mbaye goto e dawri yankoɓe lundiɗo laamu leydi Sénégal kam wonno
hoorejo jagorde lamde leydi Sénégal woni Macky Sall caggal nde ɓe certi ko ndena o lundi laamu leydi ndi kono kadi haɗani o jaari o weltanima mawɗo leydi Sénégal kame armée leydi Sénégal kono ne kadi rebel mo MFDC ɗum noon ko darde mabɓe yidde addude jaam e nder leydi Sénégal ha tenti noon toon to Casamance taw koye ndeɗo henna sifande toon to Bissau a Guinée ko fate banggue jalkidde e bonnidde koɓe mbiyata sabotage ɗum woni ko yiita yogay kanivoji taweteɗi to Thiès ko fate banggue catal bitegal LONASE tambiɓe pittugol yogaya boli e beddaji ha tente tiggidde ɗin kanivoji kala ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no fewi ɓe kolliti ɓe mbaɗi plante mabɓe contre x wonande baɗɗo ngal baɗal kala so tawi nanggama koko nottoto ñawore muɗum ɗum noon yiita ko toon to Thiès ngam hulede ɗeɗo henna gueɗe so tawi aɗe mbaɗa so tawi toɓoli ngari ene wawi jeyde sababu yoolade yimɓe hewɓe keddorɗen koye yoolade woni inondation teskama ñande aljuma nde kono kadi ɓuuri teskede ko kuppiraji courant kala ñalawma garɗo courant ji ñallata yaade kene garta woni hen ene kulani watto matériel uji men bonde woni hen kadi koye niɓɓere mbalata woni hen ñallata koye niɓɓere caggal teskede oɗo saaha nguleki diñiki e nder Dakar kame moddo e beeli e diƴƴe wonde kala e banggueji ɗon noon laamu leydi Sénégal dañi pellital horsude ɗen diƴƴe ko ɓuuri yawde woni koɓe iniri plan Orsec ittude ɗum ko ɓuuri yawde yaccade hanki noon ko cukkolel almudel kam yiita ene maayi e nder gaska gota walla tan mbiyen e nder widru woturu toon to Mammela waɗɗani bowal laaɗi diwoje ngal polisidara Senghor kanko noon wayinno ko lootade sikkanno ko loggiɗani ndeke tawne logguiɗi ko wona ɗum ko kadi ko goɗɗo nottortoɗo inde Mamadou Diallo jarowo duuɓi jaranoɗo duuɓi 15 woni tan fronde terre ko toon kankone ɓandu makko yiita caggal wonande ɗiɗo woɗɓe maynoɓe hen oɗo saaha ko maayi ko kala ene tolno e yimɓe nayo caggal wonande jagorɗo kalfinaɗo Sénégal naɓe finoɓe caggal leydi nde o holliti mette makko musde no fewi ko fati banggue lebte e piile baɗaɗe e goto e diplomate mo leydi Sénégal taweteɗo toon to Canada ñande 5 duɗo henna lewru gouvernement mo leydi Canada kame jagorɗo mum hakkude leyɗele ɓe kolliti aɓe mbaɗi hen loskoji luggi no fewi wonande on police kutoriɗo sembe ha dajjiti baafal oɗon naati toon mbaɗe makko gueɗe ɗe jooɗani no fewi kono kadi hay laamu leydi Canada yo nani ɗeɗon gueɗe ko fate banggue lorgo leɗɗe lawol battugol 39 ɗum noon ko ñalawma lorgo leɗɗe to Thiès tawtorama ɗum jagorɗo taaridi leydi Sénégal woni Abdou Karim Sall o holliti mawɗo leydi ndi autoroute ila Touba wo yamiri ko ɓuuri yawde nde leɗɗe lorete en ha ɓuura jogade nden kay kisal kono kadi ɗo e lebbi ɗiɗi maɓe mbaɗɗen gueɗe kala no foti wawde yarude ni gaya e saaha aɗa yiya nunɗal ene feeña won e yimɓe hayso weeɓani yiide ɗum noon ko suka Sénégal najo goto jarowo e duuɓi nogas pinowo to Italie joom duuɓi nogas jetteteɗo Diallo taw kadi ko gonɗo e province mo Caserta mo Italie sanga 2h jamma ɗon ɗo fatuno galle mumen ko nden hocci kalbe e lawol appiya hocci kalbe ɗe noon ne mbaɗi kene tolno e ujunnaje 220 € ma wonoya million koppreji franc CFA e ko fawini hen kadi carte bancaire makko carte bancaire on camraɗo ɗeɗon kalbene hen kadi carte de santé ɗum noon kanko on suka o nawi ɗum o joƴinoyi to poste police ngam timminde nunɗal makko ene gasa noon so tawi tan woni ko Moussa Thiam hoccino ɗum oɗo saaha wonata ko hebbinde miijoji ha ɓurta ha haalisal gasa taw ala kala ko o waɗi hen haydara Daara Jolof Linguére ko tana musɗo waɗi toon e ɓen soggannoɓe jawdi mumen kene tolno 55 jawdi woni ko fera taw ko camion dogannoɗo dogdu sattudu ne fewi ɗum noon ko ñande aset jawtuɗɗo henno aset heccanke o hen 33 ko ɗon e ɗon wo tehñi ɗumen maayi e dow godron o keddiɗi noon
gonno koye fettade ha may kamɓe noon ɓe paano koto luuma caggal mum noon jigiɓe motoje ɓe hinde jakarta mbawi rewde oɗon camion haw wiya teeb oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe hettuɓe oɗon fannu mbokko gis-gisa caggal wiyede wonande yeewi askan wi lartiri wonande Pape Diop so tawi ne yiɗi wonde wonande gardotoɗo suudu sarɗeji nde leydi Sénégal ko wayno président assemblée nationale so tawtiɓe min mbanmo on proposition ko wona ɗum kono ne yeewi yeddi ɗum ha memi leydi kono ne kadi benno mbokko gis jafoɗon kañumne hoore mum yeddi ɗum firti ko kamɓe kala ɓe jeddi ɗum wodani haydara ɗum noon ko haalulaji tan maire arena nationale combat hanki lamba hakkunde Balla Gaye kame Gris Bordeaux hankinde bawɗi ɗi nguli caggal nde ɓe natodiri moni kala caggal nde wubbi ha gasi ko Balla Gaye wawi libde Gris Bordeaux jeheten ko ha toon to Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Ishaga Kebe kabruji garandi en toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ina wayno mut wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama an e dennangal hettoɓe Weltare TV. kabaruji garande en ɗo e nder Ziguinchor eɗen gandi ha joni dey ko musidɗo men Oumar Ba météo ko kanko totti on oɗo kabaru o wi tuggande en talata alarba alkamisa aljuma aset alet hanki jamma toɓi 650 millimétre 650 millimétre toɓi ɗo e wuro ngo e diwan wuro ngo. toɓoji ɗi gila talata fewdu joni ha dimanche hanki alet hanki jamma toɓo waali ko tobde no wiri ni. o wi kadi toɓoji ɗi maɗi jokku eɗen gandi noon waɗi dagaji mawɗi ɗo e nder Bukot. ina wayno motoji ɗiɗi ɗin kam jaade ha menali baali naati e rigol goto fof ina waɗi supporté neɗɗo ina waɗi neɗɗo ɓe toɓo ngoni heewi nde ɓe naati ɓe ganda noon ɗo ko lawol ɓe ganda ɗo ko canal ɓe naati hen ina wayno noon ɓe jiitama kono waɗi hen ɗiɗo kam ne belsi kono motoji ɗi kam feewi maayo nde wonno kala ko yani hen feewi ko maayo nde ɓe jaddi wulango woni woto sapeur pompier nawti hen yimɓe nuuti hen mbawi awde ɓe e canal o. hanki kadi nde takkusan juulaji ɗi woni nde kadi wone tobde nde wonno garto wone toɓa nangue ina yalti suka goto kadi ina waɗino suka debbo mataw kadi o firi auto camion ina garno e lawol kanko baɗinanoɗo o kanko belse koyngal kanko baɗɗinnoɗo o hoore nde kam hiili ina wayno kamɓe ɗe fof ɓe donda ɓe nawa hôpital. ɗum noon eɗen gandi toɓoji ɗi kam ɗi jippodima e musibbaji ɗum noon yo Allah hanan en ɗo henna. khalifa men général Mamadou Ishaga Kebe ceerno Mamadou Ishaga Kebe o habri o wi omo wiya yimɓeɓe hitande nde yo natiri ene jaam yo yaltir ene jaam on waɗa ummatul islam foof juule mo wuuri. musidɗo mon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabaruji on ɗo fo ɗo e radio Zig FM jokkodirde Sar Abdullaahi Saar Weltare TV yallu ken walde jaam. Allahumma amina ya rabbal alamina. takkusana jondoto Ziguinchor ko on takkusana yoni ha to mbotto sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie gouvernement mo leydi Mauritanie kono kadi landaji dawriyankoji tawiteɗe nder leydi Mauritanie kala jonnani hay seeɗa kono kadi jagorɗo toppitiɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie kamɓe kala ɓe ñiŋi wonande bomboje e kure joreteɗe toon to Gaza ha ganduɗa jeeyi sababu kene tolno 40 e ko fawi fittandu wasi hen fittandu mum taw ko ɓuuri newde ko sukaɓe kame rimɓe nayeɓe ko noonne kadi kame rewɓe ko woni hen ko kadi gañima kene tolno e 300 e ko fawi neɗɗo. ɗum noon laamu leydi Mauritanie holliti yonnani ɗum hay seeɗa landa laamu insafa jaltini balle timmude ngam wallidde ɓen jayiyaɓe e toɓoli jippiɗe nder leydi Mauritanie ha ganduɗa woni hen galleji men mabbi woni hen
galleji men nanni ndiyama woni hen kadi ngalaɗo woni ɓe kolliti kene tolno e ujunere e temedde joyo galle dañi ko heeɓi hen taw koye balle ɗum noon ko caggal gila ñalawma heccankoɓe jaltini woni yimɓe yonɓe no fewi gam neldude men woni nokkuji wallidde yimɓeɓe gila e guura ha e koɗale mumen ha e gonka mumen kala e muñidde jomumen tintana wuuro wiyetego misila yatta tonne kadi ko wen peƴƴirde leydi looci boɗeji yani ngoɗon wuuro ha neɗɗo goto wasi hen fittan mum waɗi hen noon gañiɓe won sengueje ɗakkitiɗe kamine wonde panno solaire aji ɗakkanoɗi kala a jaadi hen semben Mauritanie naɓe finoɓe to Bruxelles woni Belgique hanki walmiñande asende ɓe moɓodiri to yeeso parlement européen woni union européenne kamɓe noon ngalɗon moɓodiral ko hollirde ɓe mette mabɓe mawɗe no fewi faade laamu leydi Mauritanie ha tenti noon sarɗiyankoɓe sunnoɓe toon juuɗe mumen gam yidde woodde ñande 25 lewru mayno do ko fate banggue lawɗinde ɗemgal gotal e dow ɗemɗe keddiɗe kala nde ngal ɓurata jangguede e nder duuɗe ɗe kala ɓe kolliti noon ɓe jaadani hen hande ni a janggo kala finoɓe tommala ene tawi nder état mo barakana rewɓe sukaɓe hewɓe kañumen mbaɗi sitin mumen hecci hanki o on sitin noon ɓe mbaɗi ɗum ko yeeso bâtiment gouverneur wuuro ngo ɓe kolliti noon ɓe mbayri longtade to banggue tew Allah mabɓe yidde tew kono ɗo saaha teskama ko fade banggue tew ne ɓuuri serde ha ɓurti ɓe erima laamu ngo nde wata yurnitade ɗeɗo henna gueɗe nde tawno hay sa yiɗi sodde ko wonata e poos maɗa wawata hebde oɗo saaha ko jarata toon ko fate banggue salon international taw koto banggue artisanat Mauritanie tawtorama ndiɗon juɓɓudi toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire délégation jagorɗo jeygu mo leydi Mauritanie taw subti ko directeur artisanal Mauritanie naɓe tawama to Abidjan kono teskama e nder balɗe ɗiɗi ko udditi ko pavillon Mauritanie naɓe ɓuuri wittede ɓuuri yillede gam gueɗe ɗeɓe ŋarɗinta ko fate banggue artisanat leydi ndi ko hunde ɓurde yiɗede no fewi kono kadi ɓe kolliti ma jokku ha 14 lewru uta yidde on DG gardiɗo artisanat Mauritanie o holliti ko ƴellide pine Mauritanie naɓe e gueɗe Mauritanie ɗe fewnata ha ɓuura teskede nder windere nde kala sen giwi to Mauritanie Algérie jayde privé witende An Nahar ɓe kolliti subaka hande altino sanga 3 heures jamma beɗɗo e nokko nden ɓe jiiti laana ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol taw ko Afrique naɓe hen jeegomo noon ɓalli mumen jiitamani maayi jeegomo heddiɓe jiitamani nguuri kono ne gañi woni hen noon ko majjuɓe nanayi nder ndiyam ɗama haɗo cuwa taw yiitede ɓen jeegomo yiitaɓe ne nguuri kono ne tampi ɓe nawama to hôpital Hamed Bayama taweteɗo to Alger ko wona ɗum konon e nder ɓen jeegomo wuurɓe tampuɓe ne hen debbo cowiɗo heddiɓe noon ne jiile suwa taw yiitede sen jeehi to leydi Mali to leydi Mali ko fiyande waɗi taw ko ganduɗa ko oto baɗaɗo bombo kam waɗa dogdu ɓurtudu sokki e nder poste police to Kerola Sana ɗum noon koto kuri caggal nde ndeɗon fiyande waɗi dañi kene tolno e koninkoɓe jeeyoɓe hinde police mbasi hen pittali mumen neɗɗo goto gañima hen tato majji haɗo cuwata o yiitede fiyande wonde hanki ko sanga juulal takkusana woni nden fiyande waɗi koto nokku bireɗo tesit ne tawi nder sel comme en second taw waɗi nden fiyande ko jeeyaɓe l'organisation état islamique hakkude mabɓe koninkoɓe fama sanga juulal takkusana nden fiyande jeeyi sababu ha koninkoɓe nayo ɓe hinde fama mbasi hen pittali mumen ɗiɗo civil jamburu en gañi hen kene tolno e jeeyo joguitiɓe armeji nottotoɓe terroriste en mbarama hen widrepa armé leydi ndi ko wona ɗum ko gacca wasi hen koninkoɓe tato motoje tati duppama hen ɗum noon ko ñalawma hanki o sete nelaɓe colonel Mamadi Doumbouya to leydi Mali ko golle mabɓe gasi ha laaɓi hakkude mabɓe e colonel Assimi Goïta gam yidde nandiral e jokkodiral
hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum ko caggal yontere fuɗɗode yontere yawtunde kanko on colonel Assimi Goïta wo ittino jagorɗe makko c'était timmuɗo yo tawtore batu jagorɗo bannoɗo toon to leydi Guinée Conakry caggal ɗum noon wonande on colonel Doumbouya fawtaki hen ñalawmaji ɗiɗi kañumne neli seti mum timmuɗo ɗo yeeso colonel Assimi Goïta ɗen golle noon gasi ha laaɓi ɓe dañi nandiral darnude laawol laana jordi hakkunde Bamako Conakry Bamako ganduɗa ma tolnoye ujunere e capanɗe jeetate joyi kilométre ɗum noon rewata koto kanka faya ha to Madiana kame buguni kala gam newnude jokkodiral hakkunde leydi Mali kam e leydi Guinée Conakry keddoɗena joni koto Mali loni kame Union africaine fedde gotago windere kame on kolaɗo kuɓala gardiɗo commission Union africaine ɓe jonni no fewi jonde balɗe joyi tuganma goo lewru ndu gondena ha yetti joyi lewru nduɗo hen caggal nandiral sifande Alger bangala toon to Bamako taw kadi ganduɗa ɗowi ɗum ko pelle yiɗɓe jaam e nder leydi Mali ko nonne kadi lamɗo leydi Algérie kamɓe kala ɓe kolliti weltare mabɓe ndeɗo jonde nde tawno ɗeɗo hen gueɗe guila sifande Alger ha ɗo hen dañano ka nden sifande ma tolnoye nogas e jeegom ujunere ex combattant ɓen joguitinoɓe arméji ma natine e nder armée leydi ndi jillu Cheikh Oumar Bachirou Tall ɓi ceerno Bachirou Tall to Louga to leydi Mali wo dañi joɗodade e hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta caggal balɗe sappo jillu makko toon gardiɗo konu Cheikh Oumar Fouti Tall ɗon noon holliti wonande hoorejo leydi Mali ɗaɓɓirimo nde o duwonto leydi Mali kala leydi Mali beele daña jaam e kisala e cellal e ɓuural e kisal kala o yeehi ha toon to Nioro kanko on Cheikh walla ceerno Cheikh Oumar Bachirou Tall sen gewi to leydi Mali koto Guinée Conakry serani ɗiɗo henna dumunnaji kala bindande jayndeli leydi Guinée ko fati banggue Mohamed Beya Vogui woni hoorejo jagoɗe leydi ndi giwɗo to Guinée Conakry gila tan toɗɗaɗo jafɗon toɗɗaɗo gila 6 octobre hitande ujunnaji ɗe e nogas e goho kene tolno joni ɓoyata wona lewru ko iwi ɗon ɗo Conakry ñande 15 lewru maydu ndu ha ɗo mo tawe to Italie Rome wo artani caggal mum noon toɗɗanoma hoorejo jagoɗe goɗɗo haade makko artude comme caggal nde haala heewi won hen hollinoɓe ene gasa taw dañji caɗele koye laamu militaire o fayi toon ko wawi wonde kala deƴƴere nde iwi ha laaɓi o holliti ko keɓɗo foftorde makko lewru ko toon waɗoy foftorde makko nder ndeɗo yontere ma hewɓe windoɓe ɗen bindanɗe jiimo e nder leydi Guinée tene so arti mawo heɓtu poste makko poste hoorejo jagorɗe leydi ndi to Côte d'Ivoire Alassane Dramani Ouattara caggal nde yaafi Laurent Gbagbo taƴanoɗo duuɓi nogas e kaso wa yaafima mintareɓe ɗiɗo ɓen minitere noon ko ɓen goni tumanoɓe e wargoji woni yamirɓe wargoji hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo 2010 2011 ha ganduɗa kene tolno e ujunnaje tato fittandu heddi en ɓenne kadi jaafama kene tolno e ujunnaje tato neɗɗo goɗɗo cokaɗo taw ko mineur en wonɓe tan waɗɓe gueɗe ɗe gona gueɗe kamtoriɗe ha ɓurti ɓenne kadi ɗaccitama hen kono ɗum kono e discours kanko Alassane Dramani Ouattara tawtoreɗe majugol ministreɓe hanke to ya Mouskoro ene woni sara makko Oumar Sissoko Mbal hoorejo leydi Guinée Bissau ko noonne kadi ene wonde George Weah hoorejo leydi Libéria kanko on Alassane Dramani Ouattara o holliti ɓeydugol jaɓɗele ɓen koninkoɓe kame hewɓe gollotoɓe nder leydi ndi ɗaminanoma Laurent Gbagbo kame ari Konabeje ma tawtore ɗo tribune ɗo kono ɓen garani haydara andaka noon ko jeeyi sababu ɓe tawtoraka ɗum jayde noon holliri Laurent Gbagbo wonano karɗo cellal no fewi to Burkina Faso gouvernement leydi ndi yeddi ha memi leydi wiyede wonande gouvernement mo Burkina Faso waɗi nandiral sifande kene tolno e lebbi nogas e nayyi hakkude mum e pelle joguitiɗe arméji hay goto woto yane goɗɗo armé leydi ndi woto yane ɗen pelle joguitiɗe arméji ɗen pelle joguitiɗe arméji kañumenne
woto jane hay goto e nder leydi ndi nden kan haala noon jagorɗo beldal leydi ndi yero boli yeddi ɗum ha memi leydi jeheten koye jillu chef de la diplomatie américaine woni Anthony Blinken waɗi jillu mum jillu ngu noon fuɗɗi ko hanki nder leydi Afrique du Sud o yeehi noon ha to Soweto ngam wittoyde maaje gonɗe toon ñalawma hande on wadaridima jagorɗo nando makko woni naledi Panador ɓe dañi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no fewi ko nangal hakkude Russie kame Ukraine ɓe dañi yewtidde siftinde on caggal jillu jagorɗo mo leydi Russie kame hoorejo leydi France ngol lawol yonta ko Amérique moni kalane ara ngam biftitade haqqillaji Afrique naaɓe wata hedande ɓe e goɗɗum kanko on noon chef de diplomatie américaine mawo yaha haton to Rwanda kame RD Congo kala to Tchad to Qatar Duha Mohamed Idrissa Déby Itno tawama toon sifande hanki sifande toon hakkunde laamu leydi ndi woni CMT ken tolno sappo e joyi généraux tambiɓe leydi ndi e gardugol hoorejo leydi ndi woni Mohamed Idrissa Déby Itno kene tolno e capanɗe nayyi e ko fawi fedde robelaɓe kamɓe kala ɓe ciifi jaam nde ɓe joƴƴinta armeji ɓe gadda jaam e nder leydi Tchad kono kadi maɓe keɓono nogas lewru août woni 20 août to jamena lamorgo leydi ndi yuɓɓinde toon ñalawma leydi ndi kala koɓe mbiyata dialogue national kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi kala Cameroun safroɓe nder hôpitaux ji public ɗi laamu jeeyi kamɓe syndicat ji maɓɓe ɓe kolliti ñande 16 lewru août hay goto safratta teni kadi hôpital goto uddita jeeyi sababu ko ɓen docteur ɓe wawɓe golle mumen heptinaɓe fayidinɓe joguiɓe métier mumen ha hande ne liggoy nder hôpitaux ji ngala joddi lewru maya tan wada ko itta dokke kene tolno joni duuɓi sappo ɓe kolliti ɗum yo nattu kene tolno e toɓɓe jeenayyi so laamu ngu jaaɓi bisimilla so jaɓani hay goto safrotta koye nder leydi ndi to Somali hoorejo leydi ndi caggal nde toɗɗi hoorejo jagorɗe mum hanki noon wonande ɓen sarɗi yankoɓe wonnoɓe to suudu sarɗiyeji lawɗinde gouvernement Hassan Cheikh Mohammed kame Hamza Abdi Bari kamɓe noon ɓe gonno koye yewtidde gouvernement o hawre noon wonande Shibaba weddima obiji jonɗi no fewi ɗin obiji noon jeeyi sababu ha on feeta jogonoɗo wadde Gaza ɗo Palestine nandiral hakkude koninkoɓe leydi Israël kame jihad islamique ɓe Palestine woni Gaza ɓe mbaɗi nandiral sifande yoɓe dartin haare ko ɓuuri yawde nogas e tati hanki 23 heures hanki ko nden ngal nandiral waɗi ɗum ko caggal balɗe tati piyanɗe gulɗe jaw baɗɗe nder Gaza ha jeeyi sababu ken tolno capanɗe nayyi e tati fittandu heddima hen ɓuuri yewde ko sukaɓe rewɓe kame nayeɓe kala kene tolno e temedde tato e capanɗe jeegom ko fawi neɗɗo gañi hen gañanɗe musɗe no fewi kamɓe noon Palestine naɓe ha tente Gaza ɓe ƴewtidima ɓe tawi so jokkiri dani hen ko yimiraɓe mabɓe ɓiɓɓe mabɓe e suddi mabɓe keddata hen ɗum jeeyi sababu noon ɓe ñaagui yo haare nde darto ko ɓuuri yawde keerol guddinogol hakkude Gaza kame Israël udditi subaka altina hande o otoji carburant kame safara e ñamde kala puɗɗima yaade gam balle guiwoje e nder windere faade toon to ɓesguji Palestine naɓe Afghanistan leñol chiten oɗo sahane miijo mawninde julde mabɓe ɓurde mawnude julɗele eɗen gandi chite kamɓe julde ɓurde mawnude julɗe mabɓe ko Ashura woni harana ñalawma hande o ɗum noon ko ruttitade e miccade gonnoɗo imam Husseinu tanum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɓi Seydina Ali mo ganduɗa wara ko hitande temedde jeegom e capanɗe jeetati taw kadi ko groupe Khalifa Umayyada ko ɓen e nder wolde wotere janno yoɓade fittal makko to nokku bileɗo Karbala kamɓe noon ko sunare wona ñamde laccire tew wiide ne ama walla ne waɗataje bon ala kamɓe ko wonde e niɓɓere fiide koye mumen jamde ha ƴiƴam yalta ngam surnade tanum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo fittanum ittano toon to Karbala mo leydi
iraq ko wona ɗum ko non hande o ɓe jiiɗi mawninde nde ɗon julde kono ɓe kuli jangoji bannoɗi 5 jeegomduɗo hen lewru to kabula kono ɗo saaha ɓe keɓani nden ka e kisal timmo ka musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi hen kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiiranena